weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to belendendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuuro mawɗo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juuɗa ha to galle gata guiyu to galle ceerno amad nene ha to galle ceerno amad tijane alpha mama siley ba to moderne ha to galle makko samasa killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie ko ñande aset nogas jeetati lewru décembre 2024 wonata ñalawma tawi ko 13e édition woni duuɓi sappo e tati ko ene yubbine kala hitande e nder hakkude guure kayiɗi ñalawma ɓe mbiyata ñalawma silki Allah qouranil karima to leydi Sénégal digga mawɗo kennoɗo kay yaggude wuuro ngo e ndiyam tawi ko dedal ndiyam on dig ne wayno fusini e oɗo saaha galleji kewɗi tawateɗi e sara digo ene tawe e nder ndiyam to leydi Sénégal ha joni teskama tigui ruuma jarriba mo leydi Sénégal e ɗuma herƴi no fewi e oɗo saaha joni ko kareli jamma hanki o sanga 4h du matin ko siège landa Babacara landa Khalifa Babacara Sall kañum tigui ko siège mum duppa sanga 4h du matin to leydi Mali aljuma hanki o lawɗinama kuulal wadde kay ko fati interdiction kala kay ko fati homosexualité woni debbati gorkati en walla gorkati debbati en e nder leydi he ngala kuulal noon hollirama tigui lawɗinama aljuma hanki o kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓeri ma en kaal guerre hakkude Israël hakkude mum e Hamas e Gaza kalen guerre hakkude leydi Russie e Ukraine jen ha toon to leydi Espagne tawteɓe yooleyru caggal tuɓoji kewɗi ndiyam bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodi e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayyi rafi fannu tataɓo ko kawisa waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani ko famɗi kala fodde temde rafi ma yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen usuraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni newiɗo sanne sanne so yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy noon listihar tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla kartal crédit so tawi ko tawateɓe to leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar ko 2000 franc CFA e on fanno mo jogui numéro weev ko numéro orange money kala lombuɗo hen haalis mum waɗimo message maw haal hano hannirta ni o numéro mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo jokkodirde makko to banggue appel to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott ne golla hano hannirta ni tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy base makko kadi to Kahaydi ne golla to Nouakchott noon to nette ka ceerno Alassane Sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe toon to leydi Sénégal to wuuro wiyetego Hammadi Hunare to galle biyeteɗo ceerno Samba Madani Talla
Samba Madani Talla kañum woni jomma kañum woni chef de quartier legal bitengal jingue waɗɗani wiyendu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy kolla Abdou Ridou kommalaɗo wune mbatten dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalwal e danawal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e leece kala no rafi ma fotiri kala omo jogui leɗɗe wiyete ko wiyete tigui ko yedde ƴeewa. ɗen leɗɗe noon o jogui ko fannuji ɗiɗi ne waɗi hen leɗɗe muɗuteɗe ene waɗi kadi leɗɗe muɗeteɗe. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje deedi guttoji. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wonde so tawi kay oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon tawa wi alhamdoulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo andi dendagal kiline makko e oɗo saaha joni omo tawe toon to leydi France noon kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne gollodir toon kadi e miñi ko ene wiye ceerno Bassirou on ko 06 52 18 51 96. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andine dendagal kilineɓe mum base makko tawateɗo to Dakar ene golla ha no hannirta ni. numéro on ko 77 714 94 15. so tawi kadi ko toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne golla ha no hannirta ni to legal 6e hakkude robine 4 e robine 5. numéro téléphone on base ko 41 05 13 85. so walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kille mum tawateɓe lappol palol dande maayo omo jogui base makko to Rosso Mauritanie ene tawe ɗon hono musidɗo makko ha to Dagana kala ene tawe ɗon musidɗo makko ne wiye ceerno Amadou Dia. ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne sanne mo Allah lubiri gandal bawɗo yaltinde morosaji kewɗi tawateɗi e nder ɓandu neɗɗo. ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko. mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkoredi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma. gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkoredi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati e gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma. so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39. so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22
696 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara tan woni e moɗoma. Askaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon hono ceerno Amadou Oumar Ba ɓurɗo lollirde almudo bewɗo gorko mo ligse bo gorgol tawateɗo oɗo saaha joni e nder nakshota omo yetta omo jarna dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala sernaɓe e almuɓe kala darinoɓe kay darde settidini no fewi ko fati kay e juɓɓingol jamma mawlidu nabi sallllahu alayhi wa sallam o yuɓɓinno kay ñande jamma 7 lewru octobre woni lewru maydu ɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to day toon tigui to mahadara makko toteɗo to legal Mendes teskima noon yimɓeɓe notitima tigui e kewala gari tigui e pewal moni hen kala darima darde fonde de foti darade o holliri hen weltare makko mawde no fewi mo duno noon dendagal bandiraɓe darinoɓe hen kay guila to banggue peeje mumen haata doole mumen e almuɓe dariɓe yimde ha weeti e cubbinoɓe kay ko fati e juɓɓudi e darinoɓe golle paydude kala moni foof noon o holliri kañum andi ko yiiɗi kono ko Allah andi ko moƴƴe men yo Allah rokku en ko jiɗɗen taw koko moƴƴe men allahumma amina Allah rokku en kay tawtorede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeyde diine men en ustaki ha joni koye on fannu keɗoɗen catalla walla mbiyen fedde Ansaruddine e gardugol ceerno Boubacara Gaye tawateɗo ɗo e Nouakchott leydi Mauritanie to legal PK7 eɓe tintina dendagal bandiraɓe sehilaɓe jeeyaɓe fedde nde e yiɗɓe notitade hen kala wonde kay ɓe jogui batu kubtidingu woni assemblée générale ɗum noon ko ñande talata 2 lewru novembre gonɗen du to galle kanko ceerno Boubacara Gaye gardiɗo tigui fedde nde to PK7 Nouakchott foof noon koye mbadi kay heblanade kay yidde yuɓɓinde ko fati tigui e édition ko fati e takkusan ceerno Hamdou Rabbi Ndiadia moɓe juɓɓinta kala hitande e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie on takkusan noon tijja tigui hitande hikka nde ko ñande 14 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi kala jiɗɗo noon ko ɓuuri ɗo labde kay jiɗɗo kadi notitade e ndeɗon assemblée générale e nde wawa tigui jokkodirde ceerno Boubacara Gaye numéro mum mbatta ko 46 54 laabi ɗiɗi 20 woni 46 54 54 20 ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗotoɗen fondation cinéma des bienfaisance ina jokki kay addude balle mum paydude no fewi e paydude no fewi ko fate janggoɓe école aji e nder leydi Mauritanie kala ha tenti noon e ɓen tawateɓe e nder région mo Trisémour alkamisa ɓennuɗo ɓe dokkiri toon to Trisémour kene ɓuura temedere kene ɓuura ujunnaji 10 kay kene ɓuura ujunnaji 10 teniji taw ko teni scolaire wondude defte kewde no fewi ɗi hinde manuel scolaire laamu leydi Mauritanie tawateɓe toon tettorisé muɗum noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi e ɗeɗo golle paydude ɓe kolliri noon fondation sinim serani tigui e wadde golle paydude no fewi ko wayno kay made kay ko wayno made salaluji kalasuji e wadde tigui e wadde toon kay keblorɗe tawa koye nder école aji e ɓeydude kalasuji e nder yoga e école aji tawateɗi e nder ndeɗon falde ɓe kolliri noon to wuuro witego taw juulam
fondation sini mahino tona jardin d'enfant to wuro witego FDR kadi e to wite Birmo Green kala be kolliri tigi wonde ton kadi kala suuji e ndera école aji Birmo Green mbawi tigi ɓeyde tona fondation kadi mahi école D taw ko école mahi tigi école D ona école non ko 2 étages to zoyrade ɓe mbaɗi ton kadi ɓe mbaɗi école aji ɗi kadi bien équipé woni mbaɗi hen taabe e banguji mum hano hannirtini ko noon kadi fondation ɓeydi tigi mawnugol e ngaɗɗungol bâtiment taw ko institut pédagogique mo zoyrata ɓe mahi toon kadi école aji école D to zoyrada ona école noon ene waɗi sappo e ɗiɗi classe ɓe pewniti kadi école mo zoyrada tawi ko école aadi woni école ɓoyɗo ɓe mbawi fewnide ɗum e gaddi ɗum hano hannirtini ɓe dirudi noon ɓe gadditini kadi institut supérieur des métiers de mine mo zoyrada matériel kewɗo ɓe mbawi wadde e nder oɗon institut ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen IFHS woni fondation walla mbiyen fédération internationale d'histoire et des statistiques du football ɓe joɗinoma jonde mabɓe noon suɓade kay moɓe ɗamini wadde meilleur arbitre du monde woni windere nde kala ɓe kawri kamɓe kala noon ko Mauritanajo biteɗo Beyda kañum tigui waɗa meilleur arbitre du monde 2024 omo ɗaftodire noon koye arbitre uji nogas jeeyaɓe e nder leyɗele kewɗe ɗe jiida cirol da Beydi noon Beyda noon arbitre match uji kewɗi no fewi taw ko match uji paydiɗi no fewi yeeru kay ko wayno oɗo match tawi kadi kanko wonno arbitre match final coupe d'Afrique cakkitiɗo wadde o tawi kadi on coupe d'Afrique waɗi tigui fettuno ko toon to leydi Côte d'Ivoire final coupe d'Afrique o noon ko kanko tigui wonno oɗon arbitre ko noon kadi kanko wonno arbitre coupe du monde moins de 17 ans woni yaroɓe ligui less duuɓi sappo e jeeɗiɗi on coupe du monde wanno tigui koto Indonésie ɗaftodirel final o kadi ko kanko arbitre no ɗum Wula Beyda noon o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho o jogui ko diplôme noon tawi o yalti koto université mo Lille de France ɗum wonno ko en 2014 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen navire médical woni bateau tawi ko bateau cafro walla mbiyana bateau hôpital tawi ko armée mo leydi Chine kosti tigui to kaggulaɗe woni to port autonome mo Nouakchott ɗum noon ko gueñade alkamisa ɓennuɗo ɗo o ko bateau hôpital noon molanteɗo Allah no fewi to banggue mawnugol bateau noon ine waɗi doctoreɓe e fannuji kewɗi no fewi ɓe gaari noon ko safrude yimɓe ha tengti noon e ɓen kay miskineɓe tawi tigui alda e jobdi koye noon koye ballodiral noon woni coopération hakkude ministère de la défense mo leydi Mauritanie et ministère de la défense mo leydi Chine wondude tigui e ballal région de Nouakchott wondude e port autonome de Nouakchott eɗo kala mbawi wadde hen juuɗe mumen ha oɗon bateau kay wawi kostude toon to gulade to port autonome mo Nouakchott bateau o noon hollirama noon bateau o noon ma waɗa yontere timmude e nder Nouakchott kala ñalawma kadi eɓe cafra fodde temedde jeegom neɗɗo dendagal examen aji noon e opération ngaji chirurgical woni opération ngaji poɗɗi waɗede e traitement ji foof noon foof yoɓetake ko gratuite docteur eɓe chinois ji ɗi kadi maɓe cara tigui e nder hôpital uji e centre uji dispensaire uji tawateɗi e nder Nouakchott ɓe mbaɗa toon ko wiyete consultation ngaji kadi maɓe mbattoon heblo waɗande docteur eɓe militaire uji tawi koko fati tigui e ko wiyeteɗe premier secours ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiru enen gardidi kabaruji men 13e édition woni lawol battu wiwola tigui sappo e tati ɓiwola édition tawi ko silki alquranul karim mo ka heedi hitande hikka nde noon oɗon ñalawma o nanga ko ñande aseta nogas jeetati lewru décembre 2024 on ñalawma noon ɓe tijjoto kay ko kala sakket aseta sakket e lewru décembre e kala hitande hikka nde mbiɗen ko ñande nogas aseta nogas jeetati lewru décembre ko nen tigui waɗata oɗon 13e édition ɗum fuɗɗi noon ko guila 2012 kadi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi kala hitande ko ɗum eɓe jubbina tigui e nder hakkude guure kay hayɗi e te tawi kadi kala hitande e ɗum ɓeydo tigui fayida ɓeydo tigui kewal yimɓe wawde nottitade hen hitande hikka nde mbiɗen ko ñande nogas e jeetati lewru décembre 2024 commission ngaji d' organisation halfinaɓe ko fati jubbude ñalawma o tawateɓe toon Nouakchott e to kay haydi kala puɗɗima golle mumen
e nder silki he kadi e nder sitti he kadi ma siftore hen ɓen ɓe meeɗan yejjitede ko wayno ceerno Guidaɗo Keita en ko wayno ceerno Mouhamadou Houdou Thiam en ko wayno ceerno Amadou Tidiane ko wayno ceerno Mamadou Bocara Kane en ko wayno ceerno Tidiane Diango en e ko wayno ceerno Amadou Tidiane Diango Diagane en ko wayno Hassana Sirif en ceerno Tidiane Alpha Diagane en e wonɓe kala ma mbawa siftorede hen mbawa kadi neldede hen duwawuji silka noon alqurana kay haydi ko ɓeydu koy ko ɓesgu ka haydinaɓe kay wurɓe e nder wuro ngo ha wonɓe caggal leydi kala ko kamɓe tigui kawri kay e feere kala hitande ɓeɓe jubbina oɗon ñalawma e nder kay haydi tawi ko dendagal guure taariɗe kala ene bisma hen ɗen mbiya tan dendagal guure taariɗe kay haydi ɓe Mauritanie Sénégal kala funnague e hirnague Bosoya hebbiyaɓe ha e to Mauritanaɓe mbawi keddede kala ne mbawa tigui wattude ɓeydude wattude hakkillaji men e oɗon ñalawma taw ko ñalawma alliyankagal kewɗo tigui nafoore kewɗo fayida no feewi ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni jagorgal leydi ɗi kalfinaɗo ko fate ndema biteɗo mema beybata o holliri tigui wonde yolere woni inondation baɗɗo e nder leydi Mauritanie hay sinno bonni ndema remru du ko bonni hen ko holliri tigui bonande nde ne hakkiti woni tigui bonande nde ko limité o holliri noon o holliri noon hono kay holliri noon wonno kay hono no holliri tigui satellite aji wonande nde kay e ɗum hakkidi o haaɗan noon holliri wonde ma commission ngaji taƴi ɗino commission ngaji noon ko yaade kay yettoyade dendagal guese jooliɗɗe kala wawade ɓeeto kay jokkodira kadi e joom guese ɗe ɓe mbawade ɓeeto ngo ha timma ko fati ko yolere ndu bonni o holliri kadi wonde commission ngaji ɗi kay taƴi commission ngaji taƴama e beele tigui ene jetta peeje ena peeje noon ko falade yolere e kitale paade kay saabu ko hikka woni lawol garwinigol ko leydi Mauritanie heeɓa yolere ha tigui bonna guese e nder leydi he o holliri leydi Mauritanie waɗi tigui tabande mawde no fewi e ɗiɗo duuɓi kay ha tenti noon e laamu gonangu ɓe mbaɗi tabande mawde no fewi ko fati remru saabu kay hoorejo leydi ɗi nana ƴetti doole mum e fulla mum e fayde mum fala wattude e ndema saabu kay yandede ndema wonde leydi wawa ƴellitade gagga remru o holliri laamu ngu umminima kadi guila e law fabade kay guure kewɗe tawa ko guure jooliɗe ko wayno tawateɗe to guiɗimaga to gorgolo to bragnate trasa kala e golle kollididi gueɗe payɗide no fewi jubbinama toon saabu e nder balɗe seeɗa tan laamu ngu wawi egginde fodde kene qime ha ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi foyre walla mbiyana famille ɓe mbawi tigui ittede e nder galleji mabɓe tawi ko jooliɗe ɓe mbawi tigui waɗanede site uji taw ko site uji jeegom ɓe mbawi tigui ɗiɗi site uji noon ko killisaji fewne tan waɗa bien équipé wawde jaɓɓade ɓen ummiɓe e nder galleji mumen o holliri noon e oɗo saaha joni kay situation tigui fuɗɗima rewde normal saabu kay yoga e ɓen tawa koɓe galleji men e leyɗe guure men jooɗino tawateɓe toon to guidimaga ha to gorgol kala on tigui woyi heblade gam kay ruttade toon e nder galleji men to guure men o holliri noon guure keddiɗe ɗen walla région ngaji keddiɗe ɗen omo ñaago Allah tan de ɓen kadi mbawata tigui ruttade e guure men ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri noon ɓuuri boomade kay walla mbiyen ɓuuri yoolade koye ko ɗiɗo nokkuji ɗiɗi ko wayno muqatade de maqama wondude to wiyete luxe badde e foof ne tawe e nder région des Trarza ha joni habruji men ɗemgal Pulaar so numima toon to luxe ba de woni to Trarza ko ɗon tacci tan payen to leydi Sénégal laabi leydi Sénégal ina jokki yoɓade pittali e yimɓe kala saaha e dow lawol hakkude kay to wiyete Pire Gouray faade to wiyete Ngaya Bekke e nder tigui département mo Tivaouane ko accident musɗo waɗi toon seta hande o ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi sanga 7 heures subaka accident o no waɗi ko tolno wuuro witego Jakrew waɗi noon neɗɗo goto basɗo hen fittandu mum waɗi kadi yimɓe joyo barmuɓe hen eteɓe tampi sanne ko bus goto noon dogannoɗo dogdu fakkille no fewi ko kañum felmi auto tokoso mo hinde Citroën C5 Citroën noon fetti Citroën noon
artire don tigi de o filmi dum ko don tigi filti yani e lekki chauffeur auto Citroën ko don tigi wasi fittade mom wadi tigi mo jolluno rewbe tido e worbe tato ben barmi hen e der ben joyo barmubi non biden hen goton tampi sanen tawi hakkunde wurbe e maybe ha joni ko yidi Sénégal kedoren ko fayre mawde tawte odo saha joni to podoro e saha kay digga tawi ko digga mawdo badanodo kay woni jore leydi mawde wadnode kay faddino hakkunde ndiyam dam e wuro ngo ko on digtigi tina fusi bempeje mbino wami onon felmima sakuji jowonodi wadde digga wawi nadde e yoga e ko dande galleji tawetnodi kay ɗi goddani digo e ɗo saha joni ɗin galleji de tawe tigi ene kumba e nder ndiyama ɗum noon ko fayre mawde no fewi sagataɓe wuro ngo noon e laamu kala dari dole mina ponnon gam fabade kay ɗiɗon galleji e ɗo saha joni tawteɗi e yolayru ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aljuma hanki o batu tawi ko dadiɓe tawi ko bato dadiɓe halfinaɓe ko fati en nden ka e kisala maje leydi Sénégal tawteɓe tona to keddugo ɓe koliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe paabima lana ndiyam jolnuno ko temedde ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi sagata yinnoɓe wadde ɗanne suuda ɗum faade toon to Espagne ɓe jiita noon ko to capanɗe 7 kilométre to lugge maaje nokku biteɗo Jolal kamɓe kene kono kene yoɓe hollirama noon ko kene wona kay temedde jeetato sagat yitama kay e nder lewru wotu taw ko yinnoɓe wadde clandestin wadde danne suuɗerum ha joni ko leydi Sénégal keɗone ruma jarriba mo leydi Sénégal ene nefni no fewi e oɗo saha joni so tawi kay leydi Sénégal ene limtatno e leyɗe Afrique kay ɓurde hewde jaam ɓurde kadi yodde démocratie e kay oɗo saha joni ya taw tigui ɗum fuɗɗake yatirde ɓawo saabu kay e oɗo saha mo leydi Sénégal woni tigui e ruma jarrimo tawa kadi ko sumgoji anticipé ko fati subade sardiyeji tawi ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre ndu gonɗe ndu teskama noon e kala saha guila ruma jarrimo fuɗɗi e kala saha ko kareli e perɓodire e gañande ko ɗum woni ko tawte e nder leydi he teskama noon militaji ɗum noon e ruma jarribo noon tawi tigui ɓe kolliri noon ɓe teskama tigui perɓodiral waɗino hakkude militaji tawi ko landa militaji permudiral hakkude militaji landaji dawrugol woni e nder leydi he ko ɗum tigui woni ko ɓuuri teskede e oɗo saha joni e nder leydi Sénégal caggal permudiral bannogal hakkude militaji ɓe on biteɗo Abbas Fall kañum woni tedde liste Pastef e nder Dakar e militaji Barthélémy Diaz tedde liste coalition Samsa Kadou joni kadi teskama ko siège Khalifa Babacar Sall ko siège makko tawde Dakar ko on siège sigi woni jannaɗo yimɓe fodde sagataɓe nogas jani e siège o jamma hanki o sanga 4 heures du matin ɓe keeli bafe ɓe keeli gueɗe kewɗe no fewi caggal ɗum ɓe duppi ko siège o ha wonti curki ko sapeur pompier noon kañumen gaari ñippi cumo ngu hay goto noon wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen caggal kayende convoi de la tête de liste nationale taw ko landa Pastef e gardugol Ousmane Sonko to Koungheul ɗum noon caggal kay perɓodiral ɗe janggo waɗano e mabɓe ɗum saabima noon ha commissaire uji ɗiɗi mbawi ardinoɓe commissariat ji mbawi tigui ittede e golle men e gardigo ɗiɗon commissariat ji ɗum noon ɓe koliri tigui saabi ɗum noon ko wasdeɓe darade darde mabɓe kay deɓe poti darade falade kay hadde ɗiɗon janguji ɓena noon teskama tigui ɗin commissariat ji ɗiɗi noon ɗin commissaire uji ɗiɗi ko commissaire urbaine mo Koungheul biteɗo Seydi on ittama e gardigo commissariat e oɗo saaha joni o nawa koto commissariat central mo Thiès o laatima e oɗo saaha joni o wonti ko commissaire adjoint commissaire ɗiɗaɓo ɗon ittaɗo kay e golle mum ko commissaire Fall gardinoɗo kay commissariat mo Kaffrine kañumne ittama e gardigo commissariat o e oɗo saaha joni o nawama to direction générale de la police nationale ha joni habaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen
Amadou Sy Savan ko jagol gala leydi Mali kalfinare ko fate jangde o holliri tigi e nder ayawa habride leydi Mali wonde kay ko ñande nayya woni altine garowo altine ɓawo janggo nayi lewru novembre ko nden tigi wonata udditgol école aji e nder jokli leydi he kala ɗum noon ko caggal kayne laamu ngu dirtinno ɗiɗon udditgol ɗiɗon école aji teskede kay yoga e majji koko jolino kewɗi koko janno keddiɗi ɗi kadi ko yimɓe hewɓe dognoɓe korandi men kañum konno ɗiɗon école aji o holliri noon laamu ngu darima doole mum ponno waɗi hen doole mawde no fewi gam kay ha ɗiɗon école aji mbawa parde jaɓɓade sukaɓe janggoɓe ɗum noon ko ñande altine ɓawo janggo nayi lewru novembre ndu gonnen ɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen CNT woni conseil national de transition leydi Mali ko darde satal kay dariɓe darde saɗa yejidi leydi he ɗe lawɗi ni noon aljuma hanki o go lewru novembre 2024 kuulal ngal kuulal noon ko hollide kay wonde ko interdit kala ko fati kay e homosexualité woni debbati gorkati en walla gorkati debbati en e nder leydi Mali kala ɗum ko leydi ɗum ko crime hono Mamadou Kassougui kañum woni ministre de la justice mo leydi Mali o holliri noon kala nangguiraɗo kay ɗen gueɗe e nder leydi he koko tigui rewnete lawol o holliri noon o holliri kay wonde o holliri noon wonde leydi Mali kay wona tan ene waɗi interdit e nder leydi he kala ko fati kay e debbati gorkatagal kono kadi leydi ndi ne sali kala ko fati promotion walla ko fati apologie woni tigui wiide ene yanno hen walla waɗa jewte ko fati hen tawi wadde promotion nder leydi he ko fati e homosexuel ɗum noon leydi Mali jaɓata ɗum kadi ko interdit kala nangguiraɗo ɗen gueɗe noon o li koko fawte ko amre fawno ha forti koyɗe ɗum noon oɗon loi o lawɗina ko aljuma hanki o go lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko leydi Mali ha joni keddoɗen Diara Raki Talla ko kañum woni cukko hoorejo landa dawrugol mbiteka IMRDA o waɗi tigui o holliri tigui o woni tigui koka o wonino kadi jagorgal e nder leydi Mali o yeddi noon ha soori ladde habaru kay wiyede tawi wonde landa wiyeteka IMRDA ka woni cukko hoorejo mum wonde kaɗo landa koko waɗa disu woni tigui koko itta ha laabine liiɓa on habaru o holliri ko fenade waɗere coyi habaru o wodani o holliri noon wonde vidéo goto sarima e nder réseaux sociaux wiyede kay wonde landa ka koko fusa oɗon habaru wodani o holliri noon guila 2000 ɗum noon on habaru noon wiyede kay ko wonde landa ka joɗinoma assemblée muɗum walla joɗinoma tigui ko fati tigui e congrès mum koye nder congrès noon landa ka waɗa disu o yeddi ɗum ha sori ladde o tengtina kadi wonde landa ka wayri wadde congrès mum ko guila 2017 guila nen faade joni ɓe mbaɗani hay congrès goto o holliri noon oɗon kabaru ko kabaru mo wodani omo siftini noon mo hesatina kamɓe militant ji woni ardiɓe landa ka kamɓe tigui ardiɓe landa ka e militant ji woni tigui darriɓe landa ka kamɓe kala ha joni eɓe kesɗina kay succe mabɓe faade e laamu transition woni laamu sabbordu tambiɓe e leydi ndi e oɗo saaha joni ko leydi Sénégal leydi Mali ha joni keddoɗen colonel Assa Ba Diallo Touré kañuma woni jagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade nder leydi Mali o holliri aljuma hanki go lewru novembre 2024 wonde ɓe mbaɗi lancement kay programme élargi taw ko ɓeydude vaccin ji e batteɗi e nder leydi Mali ɓe nanni hen vaccin ñakko witego HPV woni virus des papillome humaine on vaccin noon ko haɓade kay rafir biteɗo cancer de col de l'utérus woni cancer keɓowo sukaɓe rewɓe walla keɓowo rewɓe e kala saaha on ñakko noon mbawi on ñakko o holliri tigui wawi heɓede oɗo saaha joni nattinama e ñakkoji baɗeteɗi e nder leydi he on ñakko noon ko sukaɓe rewɓe guila janggoɓe école aji haaɓe janggani kala tawi ko yaroɓe duuɓi sappo kañumen tigui keɓata goɗon ñakko e nder jokli leydi he kala o holliri ɓen sukaɓe noon jofaɓe ko fate gon ñakko ene qime ha ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ujunere fawi temedde jeenayyi capanɗe nayo e ɗiɗo suka debbo ko ɓen tigui woni ngoɗo ñakko ngo joofi e nder ndeɗo hitande 2024 nde gonɗen e siltiri mum goto e mabɓe kala noon ma heeb dose taw ko tigui ñakko woto woni dose goto e nder ndeɗon hitande o holliri noon goɗo ñakko ko haalis kewɗo wawi tigui reddeɗede ha ngoɗo ñakko wawi heɓede tigui holliri saabu ñakko ngo jaru muɗum ene qime ha temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi
jeetati ujunere ene fawi capanɗe joyi mbuɗu taw ko dollar haalis américain e ɗum qiime noon ha 468 millions 30 mille taw ko franc CFA o holliri kadi wonde rafi o ne heewi oɗo rafi biteɗo cancer de col de l'utérus rafi keɓowo sukaɓe rewɓe walla rewɓe e ɗum fatta no feewi e nder leydi he saabu o holliri fodde 26,6% e nder tigui ɓeto waɗanongo tawama sukaɓe rewɓe e nder temedere kala henno gas jeegomo piccal jeegomo ene gonduno e oɗon rafi o holliri noon hitande kayi kala hitande fodde ujunnaje ɗiɗo suka debbo ne tawre oɗon rafi e taw ko cancer de col de l'utérus e nder ɓen ujunnaje ɗiɗo neɗɗo tawteɓe e nder oɗon rafi hen ujunere temedde jeeɗiɗo kewi tigui ko hawrude e ladial on paami tigui ko fodde temedde tati tan kewi safrede ha keeɓa hen jaam hano hannirta ni habaruji men ɗemgal pulaar ha joni kedde Afrique jabboden ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Sara Dogo. Alassane Oumar Mbodja a salminama a juurama. en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaru men e dongre afrique puɗɗiɗen ko liddi hono mali ene wayno leddi mali dey toon dey ene wayno oɗo taw ko Dawouda Konate ko kolaɗo kuuɓal taw ko syndicat taw ko ɓen kadi ƴeewoɓe kadi ko ɓen sukaɓe e nder dummurɗi ene wayno kanko dey RFI wawi kono wiide wonde ɓe keeɓi kay ƴewde nokku o ɗo woni o nde tawno wonde guila o ummi ɗon o bifta yimɓeɓe ganda kay halto woni e nder taw kadi ko toon to leydi hono mali e oɗo saha noon ɓe mbi wonde ɓe mbawi kadi taw ko RFI wawi hono wiide o wawi hono localisé o andi kanko halto woni Madagascar toon dey ene wayno kamɓe toon ɓe mbawi wiide wonde eɓe jogui caɗele ni tawkadi ko doƴam hani e tawkadi ko ndiyam ina ngakki toon no feewi no feewi no feewi ɓe ɓuri wi ha yi noon pelle ɗe gona laamuyankoje ene jogui hen aɗa kadi darde mumen no feewi aɓe ñaagui noon nokkuji ɗi e ndeɓe toppite kadi ɓe mbawa kadi hebde tawde ko ndiyam kadi kono ceniɗam ene de si kongo ene waɗa jakka kono guendi mabɓe de fuɗɗima toon ñande tawde ko nasade capantati e goho lewru yorkoma ujune e nogas dey gam ƴewde kay kono peeje noɓe mbaɗiri gotiri won budget mabɓe ujunaji ɗiɗi e nogas joyi Algérie toon dey ene wayno tawi kadi goho lewru jolal waɗi duuɓi koɓe jeeyitade kadi guendi mabɓe ɗum noon ene wayno landa ka guila pine mum ko nande hen ene janggui kadi e duɗe ɗe foof no didorno ɗum noon ala ko humpi kadi kono ɓen jibinande kono ɓesgu leydi hono Algérie hande toon de Algérie ene wayno de ko oɗo taw kadi ko Ihsan El Khadi ko journaliste ono mawɗo kañum e yimɓe mawoto sappo kadi wannoɓe toon kono prisonnier ko ɓe tigui kono goppita keeɓi weltare keeɓi weltare kadi koye mumen ene wayno ko ɗo kadden e Kumpital men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonnodande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Dogo gam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi ko an uddi habaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yombol sekna Dakar ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓiri ko guerre habaruji men joolam jaɓiri ko guerre hakkude leydi Ukraine hakkude muɗum leydi Israël hakkude muɗum e leydi Liban koninkoɓe weeyo woni armée de l'air mo leydi Israël ko liri tigui wonde e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ɓe mbawi wadde kay fodde temedere nogas bombardement to hakkude to Gaza e toon to Liban e nder ɗiɗon bombardement ji noon ɓe kodiri ɓe mbari ɗiɗi combattant ji ɗiɗi ɓe Hezbollah ko ɗiɗo taw koye mawɓe Hezbollah kañumen gonno responsable uji ko fati kayen e bombardement ji mbaɗanoɗi e nder leydi Israël subaka hande o e nder base da ko base renseignement militaire tawateɗo sara Tel Aviv Hezbollah noon tengtini tigui ɓe jeeytima jangu ngu waɗagu toon to base de renseignement mo koninkoɓe leydi Israël gona jangu noon wanno ko aljuma hanki o ɓe aynima toon rokketaji kewɗi no feewi ɓe kolliri noon kadi ɓe aynima e nder nokkuji kewɗi e nder leydi Israël ɓe beddima toon rokketaji kewɗi kadi ɓe gofani ɓe kolliri noon ɓe kolliri
subaka aseta hande o ɓe mbarmini e nder ɗiɗon bombardement ji ɓe mbarmini fodde sappo e jeenayo neɗɗo armée leydi Israël on waɗi subaka aseta hande o bombardement musɗo no fewi toon to Gaza tuggi noon ko guerre o fuɗɗi kayi woni tigui nogas e tati lewru septembre 2024 fayi subaka hande o teskama tigui hono Hezbollah holiri wonde ɓe mbaranama fodde ujunere temedde jeetati e nogas e jeenayo neɗɗo mbasi toon fittade mom kono noon catala bitegal AFP ɓen koliri tigui wonde ko wasi pittali men toon to leydi ba ko ujunnaji ɗiɗi temedde jeetato e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo neɗɗo ɓe koliri kadi fodde sappo tati ujunere temedere capanɗe joyi wodde mbawi tigui barminede hen to tawi noon ko toon to Gaza to leydi Palestine ministére de la santé e catala Hamas ɓe koliri tigui ko wara toon tuggi ko guerre o fuɗɗi ha yetti kay nane subaka ko capanɗe nayyi e tati ujunere fayi temedere sappo e nayo neɗɗo ko wara toon to Gaza ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Ukraine hakkude mum e leydi Russie e oɗo saaha noon hakkillaji kewɗi kay ha tengti noon e leyɗe taw ko leyɗe européenne e occidentoji hakkillaji men foof keedi kay koye sumgoji hooreje leydi toon to dowlaci tentuɗi Amérique tijjani kay ɗo e balɗe seeɗa ko ɗum saabi noon leydi Russie leydi Ukraine ne jogui kurhuli mawɗi no fewi beele kay hakkillaji yimɓe foof wonde toon addanta kay ɗum saabi ɗum addanta kay leydi Russie ɓeydude wadde bombardement ji mum e wadde gueɗe kamtude no fewi e nder leydi Ukraine ɗeɗo balɗe noon leydi Russie ne ɓeydi tigui dose mum no fewi ko fate bombardement ji e nder leydi he tawi tigui ko para doronaji woni ko doronaji ɓe kewi aynade toon e nder lewru octobre ndu woturu e leydi Ukraine holiri wonde kaye leydi Russie aynima mabɓe ujunnaji ɗiɗi tigui dorona toon to Ukraine hay sinno kay ko ɓuuri hewde ɗiɗon doronaji mbawi tigui jaɓɓede guila dowɗi pittaɗi kaɗa wadde golle majji haalani kay walla majji jandi e nder leydi he ɗum noon saabima bonande no fewi ha joni habaruji men joɗam jaɓeri koto leydi Espagne paaɗena e leydi Espagne noon ene tawe tigui tawi keɓira toɓoji tawi ko toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗi e yoolari ko famɗi kala noon fodde temedde ɗiɗi e sappo e goho neɗɗo wasi hen pittali men taw ko fuɗɗiɓe ɓe goski men puɗɗi yiitede yimɓe hewɓe kadi oɗo saaha joni ko porte disparu woni ko yaaduɓe wuura ko ronkaɓe yiitede hono aseta hande o noon biteɗo Pedro Sanchez kañum woni gardiɗo leydi ndi woni premier ministre laaɓa ngu o holliri tigui wonde o nuldi e nokku o toon to banggue tawi nokku o to ɓuuri jayede o nuldi toon fodde ujunnaji sappo soldat e policier ji ne mbawa tigui faabade ɓen tawateɓe toon to banggue worgo ɓajo funnague leydi ndi faabade kay ɓen sinistré woni tigui e guinaɓe galleji men e wawde kadi walludeɓe e jiilaw ɓen tawa kadi ko yaduɓe wame tugui kay ko jeeyo waɗi kene wona hande balɗe nayyi tigui ko jeeyo wonno saabu kay ƴiwonde tomno toon ko ñande jamma talata ene wiyata alarba ɓennuɗo o saabima noon wuuraji kewɗi no fewi toɓoji kulɓiniɗi yimɓe hewɓe mbiɗen jaadi hen e warago musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide on to banggue nete ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi noon ko kedde Afrique horoɓiɗo musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorgo mo Sara Ndogu ketkima laki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.